Et s'il vous plaît, Monsieur le Président, une motion. J'aimerais préciser, j'ai entendu dans... Permettez. Une minute. Non, vous ne pouvez pas avoir la parole et la motion en même temps. D'accord, d'accord. Assalamu alaikum. Hare mi uruke on fop la landi stelo jam. Allah taw hare jam. Min kan la ngandu no, député bebe fo wata valide de penale mapede. Ni lan fe lutuno dum. Dansa o wadi dugo dum do to memo ande ko wadani kon. Est-ce qu'on famille? Donc, il nous gollo ça crée un parti politique comme 1125 cas comme 1000 et quelques personnes. Ya la jema ya lando data autorisation si il a créé par mi wala na ndo unde wotere kalidi mede do foko nandi dansa kuruma ko bon dansa kuruma go ko mo anda dansa woni anda dansa ko mo anda dansa woni anda dansa be wadi o constitution do taille sur mesure dun do jama on ko me wi ko wata goto weddi to haw ko e pièce parce que ça participe ici a gagné ke be wujima ineta atawano sita sa tawaka be do fop ko woni wana militaire be mako ko dansa kurma Ibrahima Khalil Condé ministre de l'administration du territoire ko militaire c'est un général fop nandimo o wi candidat joma kon ko Mamadi Doumbouya et alors ko bedo habbidon no ara do député be ko wolta do piiji gon ton be confirmana be jamais de la vie be landike do kala parti kele wayro do parti be ko 120 et quelques 1100 et quelques personnes mendas wawata jodade ma wada assemblée ma wada sifa c'est-à-dire mi lang anduno be député be do fop wo dayno imi be ton wolani dansa kurma wu yaltini article pénal be yaltini déjà article gonto meddane article do complet ko kanko dansa bay ko kambi windi donc mi yaltina na article on fop meden jange mo do ande way ko be wi do Guinée be fop debbo e gorko fop no wa immade daro réclama droit mudon conquête droit mudon kaleri mudon alors que no wombe ben conquête wombe be dari be hande daliti ben susta de hande la Guinée harabe nangibe ma harabe menasibe ma be kidnapibe wombe ben der ton wombe ben halde der ton ben wobbe mabbe vi mabbe no e danger menace ji be woni hebude ton no fe idikero sina dum en fop mede ngani sitay kono be décide no wona mais au constitution do en tant que élection wadali odo Mamadi wudi e odo madu lando ari wudi e odo andu tuzu odo validaka ko tout constitution mais 2010 ko on wondo ha hande yo jama yo famudu no au constitution mabbe mo be wadi taille sur mesure odo o wawa ma adopter de usende élection wadi ko tawta aro no ko wudo yo constitution do jodi to yoren hara way gila dum denyande ko constitution taille sur mesure mabbe do be wadi mais no inna ta jama participe jama on no doa famude dum jama on doa accude piiji ko tawata en fop mede den andi dansa ko hon to wonno place makon tan Alpha Condé ko payle Alpha Condé den ari do ko be woni hande sutende Mamadi e kadi yobannobe Alpha Condé 800 millions à l'époque ko be woni yobandande c'est la même c'est la même chose hayunde rata hayunde wo pas fop ko hunde wotere nde kala ukkido do problème no mi wiiri non parce que Mamadi ko wuli ko ratatamo baytu mo jabali famundulede ko wuli ko ratatamo undo mi wola mi filito moja fiyon fam moja fiyon nan moja fiyon andu moja kala mantina mbabbida be do senedre jango ina tado ko ino sanjo parce que déjà hare mo andi déjà ko duano ko wadde wadal wata on accu abonné hewta on si hebbinano don bone hebbindano de bone avant que hewtiro dans sa kuruma be ko bi article mo be windi do mi déjà mi constitution mi jangi mi dari parti ji gonto vraiment ça c'est dommage be wadi dum do tum pour la forme ay sondari ay nebi constitution jelu hebuden lagine constitution jelu goto adopta goto respectaka odo be yalta do Amerique wiedi Amerique mo ko 4 ans 5 ans be do be arabe wadana 7 ans Gabon sim fayal ka ko onto ko tuge ko 4 ans kambe be do be arabe wadana do 7 ans odi 5 ans yoni site ka gollo 4 ans yoni site ka gollo amdoto mais be do be ukayle ndi no problem so ndari piiji ko be on ko wadde kala men e on tawa na ambition Guinée be na susi no leydi ni yara yeso mano bibbe leydi hebira ko janga e ko gollara na dum mapinwe so dugol conscience be ben wadugol article ji fenande loi je wore fenande kala ko arrange be wada dum kala ko arrange be kupa dum be wallina to be haja ka fi bonki bano adama o politique mo jokkude ndo jamono duwa famude moja o constitution do adopta ka taw o adopta ma usayende goddo ari
élection libre maɗo élection ñi maɓɓe propagande mascarade maɓɓe on ñande laati oɗo wuɗa e muɗum o ko nden ñande mum gila ono adopté mais en tant que goɗɗo ƴettali en tant que élection waɗalɗo ande toujours ko constitution 2010 on joguitiren ko on doit mainten c'est la meilleure constitution on constitution 2010 foppo nandi ko meilleure constitution on donc ɓeɗo ɓe arta ɓe jooɗo ɗo yimɓe seeɗaɓe ni ɓe jooɗo ɓe winda ɗo penale ɓe ina jama o accepta député ɓen kadi jooɗo ara fali woda e député ɓe heeɓiɓe ton wolanayi ɓe mamadi goga donc kare kono député ɓe yotaɓe fanku otaɓe fanku fe yoɓe yewtuɓe wolana jama on ko ɓe nanta ko yoɓe jangga yimɓe ɓe wonɓe ko woni kon ka nder defte maɓɓe ton par ce que namo kala wawi yaade jangga livre ji jangga koɓe windi kongoy ton donc jama on wawine tun innugol lo si tawi a nawni gouvernement on si tawi lekkele maɗon ko 500 millions ɓante gouvernement on ƴettanima 75% nani penale fiyalla o sikoɗe jama on ko bette acce wattano ila ko watton ko oɗon sikoɗe jama on fof ko bette joɗotoɗo jentito penale moɗon nen jama acce e ɗaynede acce wolanede piiji goto mamadi ko wuli ko ratatama ko wuli ko ratatama fi en fof meɗe ɗe gandi ko ɓe woni wadde ɗo ka leydi meɗen laba jama on dénonce ɗi dérive autoritaire ɗo ɓe dénonce dérive ji maɓɓe ɗin fof ɗi wolete ɗi suuɗetake donc à très bientôt fode ya image